non bandiraabe julbe e ganduda wattube hakkille e Amani TV e gedal ngal ganduda wonde goto e jingnaado men goto e sernaabe men mo ganduda wiire wonde ko cierno madane ganduda wonde Amadou Tidiane Tidiane ko Tidiane Basirou Tall jingnaado meden mo ganduda wuri koto Soudan eden gandi bandiraabe meden besgu Seyko Oumar wonbe ton eno gassa so tawi nde juldo ganduda wonde nde dal chadel fo rutoto ko e bandu men julbe eden gandi saha monde mo suda woni dow mum on teedo chadel de be gonum dido hareji di ganduda wonde dumidi wonde donkaadi yo gass o do dumunu fof dum non kala ko werno ko satti dum non ko dum woni kongol gol haali men kedo kongol makko gol faade bandiraabe julbe afriknaabe fof mboni hen fo hedo kongol gol ngarten hen hol ko joom hen furi hen wadde kallem dake no puri wadde ni holno be badirte dum non bandiraabe dum non baton ha sababu e o do ganduda gol do kongol gol jogori haalde kanko cerno madan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نحمدك اللهم على نعمك الكثيرة المتواترة نحمدك سبحانه وتعالى نحمدك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا لا أول له ولا آخر والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الناصر الحق بالحق وعلى آله حقا قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبتدى الله يجول يدل على الله السلام. بندرا يجول به كوتن كوبي جولفن كوبي ليدي السنغال اندر السنغال تشجع ليدي ونشد منامة وندورامة وندوانامة. لنكمين مدن مدني ابن التجاني مبشر عمر الفوتي ميوني خليفه الشيخ عمر الفوتي السودان كوغاني عمرو السودان هندي الى وندي حرق هل ماوند شادي لابي فوق الدين كوليجي فوق دريمه نقول لهم سقي انما المؤمنون الاخوه كوجيمي بدرابي فوتان كوبي جولفان كوبي فوق فوق كوبي سنغال شغاليدي من انجي دي مدية العون بلونا بندرا من فوتان كوبي سودان ايو يعني مندوب امن تون كو الفا مكي دي شيخو سيد نور منتقى امدو كو اوروبا ني امريكا ني والد من فو دوكو ديري ماكو ان شاء الله والله لا يضيع اجر المحسنين وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته dum non wonde bandiraabe en kedima ko biiden ko mo ganduda wonde ko jingnaado meden o mo ganduda ko cierno madane amadou amadou ko amadou tidiane tidiane ko tidiane basirou hala ko hali ka kongol gol fay ko e bandiraado kala juldo nanowo demgal gal ha tengti non e ganduda wonde ko bibbe fulbe be wori jidude be haybe gana ben be gedal gal ko gedal juldo fof dum non o wi wonde kala neddo jiddo mo ganduda jokkondirde mabbe to bangi ballal neddo mabbe joodi do ko ganduda wonde ko cierno makki mo ganduda ko cierno ganduda Saydou Muntaga kala jiddo jokkondirde so jokkondire mudum kanko mo gibiden wonde ko cierno ganduda wonde makki Saydou Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Oumar Foutiou so jokkondire mudum e kala ballal gal yidi be wallude dum non so jokkondire on hunde den ne bo dum non bandiraabe julbe goddo kongol ko kongol mon boni fof do heedirdo ko wawi wallude be ko yo wallude be o do sa hande abe gonde caddele bandiraabe julbe yo jama kisal woni mon wona e men on jaraama